no dien gare no den Diella TV Diella TV no dien gare no den Diella TV no assalamu alaikum bandiraɓe yeɓoɓe Diella TV e kala saga balɗe fodde ɗiɗi enen ɗo ete Ngano ko kadi ko hande woni ñalawma men tataɓo woni 72 heures baɗɗo ɗo ete Ngano taw waɗi ɗum ko association Diamly ha ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe en jii aadaji ɗi gola en jii bandiraɓe foof moni kala holli golla mum hande noon ko cubalawgu so tawi en mbi fifire en mbiyat daydare noon waɗama no joni ko yuɓɓinede ɗo ete mbiɗen e Ngano bandiraɓe tellime maayo ngo en jii pojom o en jii bidon ngaji ɗi noon bandiraɓe sehilaɓe ɓoyata fifiri nde fuɗɗo ko peyluji ɗi jaaha rewɓe subalɓe cinkima kono noon musidɓe tedduɓe ko adi e men min tottu hono bamen Salli Sarr woda ko haalene seeɗa e sifaji ko yewti to banggue fifirde e dow kadi weltare makko yewti ganduɗa hono association biyeteɗo ganduɗa Diamly ɗum noon Baba Salli wima bisimilla maɗa fifiri nde holko o kala e nder fifiri hande ha tengti taw ko fedde wiyetede Diamly waɗi oɗon organisé. Allah jarama Mama Sall ko ardi fof ko salmindema e weltanadema e juuradema e ñaganadema Allah moƴƴere e min mbiyetemi ko Salli Sarr jeeyami ko cuuɗi meɗen Bow hande noon Allah addi kam ɗo e Ngano e Diourbel notade kolleji meɗen subalɓe e toroɓe mabɓe mbaɗi programme teddiniriɓe mbaɗi hen affaire laaɗe kamɓene ɓe teddugal hakkude mabɓe ɓe teddiniri kam yo maɗum hawre e ñalawma o ñalawma hande noon ko ñalawma weltare mawde mata kam ayi maayo ngo no wayni ayno sinkora ayi drapeau ji ɗi ayi pojom ngu ayi sisuji bo gaɗaɗi ga dowɗi ayi jamanu way hewri ni hande ko weltare mawde won ɗo e Ngano Allah jarama on jarama weltare mawde waɗi ɗo e Ngano so jamma wawa batten ñalawma ɓeneniɗe o sadeɗumi Yellow, yellow, look down, yellow, Kurana, the soul of the Sisi, Jalan can Figabana, Fiji, Jalabana, Jalbi, Jamburi Pole, Jalaburi Safar, Machiburi Mad. hande e garal men ɗo hande ko teddungal fuutankoɓe aadi fuutankoɓe gila fuutankagal nan dari nangi aadi mum nangi fayida mum nangi gonka mum yoɗa saha mum moƴƴini zamanu mum toujours ene yaaha yeeso ko awastan on beltanama noon on jettanama Allah Ngano gila Ngano dari sosa fay ñalamande ko fayida tan fedde Diamly on mbaɗino gowɗon wadde on golli golle ɗen powɗon gollude ndewan noon on doni kala e jinnaɓe moon fayidaji ɗi foof ɗe jippima e juuɗe moon so tawi on mbaɗi oɗo aadi fuutankoɓe mbaɗi oɗo cosan waɗama ɗo Ngano ɗo wiyetake hol sababu kadi wiyetake mande watti ndewan noon so neɗɗo jibinama e guesa follere toɓɓirama bine gara lootirama ndiyam jaɓe so joomum lammani hami waɗa ɗum ene anda Ngano gila dari kala koɓe ƴetti ɓe pooli polgu waɗat tan on joni noon on ndewni lawol fedde mon nde ko fedde Allah wela kono noon on moƴƴini
on teddiniri kala fuurankoɓe ngari ɗo kala sénégal najo ari ɗo kala joɗaɗo fuura ari ɗo kono noon hande babam ne heewi hade konngol wi so tawi ñiiwa dawri yange yo boje moftu koye mumen holko woni yo boje moftu koye mumen hol noddaɗo ɗo hande hol jeyɗo o kikiɗe hol o kikiɗi o kikiɗo ko kikiɗe samsour mangrous so nangi fuɗi jungo wirnata bohar mamadou bohar baydi frama ceerno amadou halima ceerno abdou karim al abdoul dawel jumanki o woni DG kanko woni docteur daf jaɓal kesal an min padanno ɗum noon nde o faɗa nde o ari nde ko adduno ko fuurankoɓe ji o adduno ko développement o tawi ɗo développement o yi ganno dari koye développement o kanko becce makko e haaju makko fof koye développement o yahata omo ara noon e yamirode président men holon excellence monsieur Macky Sall ha yetti gila dow faye e leydi so darima ɗo o dari ɗo ko tarde président so darima ɗo o dari ɗo ko darde fuutankagal so darima ɗo o dari ɗo ko darde teddugal hakkude makko e gandunaɓe ɗum noon bohar mamadou bohar baydi frama ceerno amadou halima eɓe mbima bisimilla ma e wuuro ma ene heeñi noon min jiiɗa junnade kono min dokka baba samba haala hen hay so konnguɗi ɗi e nderon saaha mbaɗu noon min duwaw so docte dsn jogui dictore haala so paari e nderon saaha dokkon min lawol laaɓinoɗo ene wondi e jawamɗo woni koysiye tegnir mum fewdo mum oye buubu kumba ibrahima ani to mumba saw kumpooli daabiya abdoul bohar sigama ñalli absalamu kanel oye ɗum fo dañama o koko daña hande ko o jam dañan ɗum jimde maayo sénégal mauritanie kañumen fof ene daari ene panma oye ɗum waybane goha goo wayno wawɗo dañde ɗum tawa kadi président maɓɓe o taw wona o dariɗo oye laaremo o jamli oye président jamli o dariɗo oye so neɗɗo jibinama sene wone jaam feñata koye mum o haɗen koye jaam immi o mauritanie sénégal so tawi a jaɓimomo a wiyama ka président oye min gandi hande min meeɗi yiidama kono min gandi faadu koro e faadu bomambi jiiɗa won fof faali kono noon faadu bomambi ko hendu faadu koro indire ɓiɗɗo umire dawle ɗum ko am oy so ɗum ɓenni ñon on dañi ko heewi yontaɓe fof jibinama e nganno yontaɓe fof jibinama e nganno fettode football fof jibinama e sénégal kono ganno yoolaki kono ngalla yoolaki son gacci kamande son gacci ma boyat o boyat mi andaɗo ka allahumma salli ɗum noon bandiraɓe gannaɓe wonɗo ko cubbu wonɗo ko sara wonɗo ko mbooj wonɗo ko ba wonɗo ko ñaare ɗi leƴƴi joyi goni ɗo e wuuro he eyyi kanƴi fof noon ko kamɓe jiiɗi yimɓe baba suudu ko ndu woturu wona cuuɗi ɗiɗi wona cuuɗi tati so kamɓe fof koye galle goto ɓe gummi ɓe cari woni galleji kamɓe kam holtoɓe dawi toɓe dawi cubbunaɓe ɓe gummi ko matam kala cubbunaɓe jiiɗa ɗo cosaan mum ko matam ummi sar ɓe gummi ko ngawle babaɓe ko arɓe koɓe fulɓe mais hande Allah waɗi ɓe koɓe subalɓe mboɗi galleji gonɗo hen galleji gonɗo ene heewi hande galleji ɗiɗi keewi wona galle goto wona galleji ɗiɗi wona galleji tati hande haɗi keewi ɗi mankata ɗo ko capantati galle donc cubbunaɓe ɓolɓe ndeɗo fifiri no foti balɗe keɓla noon ndeɗo fifiri minen juurani même pas 10 jours min keblini ɗum mais programme o minen ƴetti programme o nde min ƴetti nde ko minen meɓe jaadi ko minen meɓe pewjiɗi kala kene golle minen meɓe gollidi min kumpa kay programme haydara ko minen jaadi kono min ummini ɗum tan koye nder balɗe sappo min mbaɗi répété seeɗa hamin mbawa hollude yimɓe holko kewi walla hol kewnoɓe eɓe gandu ko kewnuɓe e wonɓe maaɓe e wonɓe dowɓe kamɓe fof koɓe gootum ngawle ha ƴella komin ardi eyyi joni noon jinmi wiɗon ko toroɓeɓe hakkude min ɓe sugol ɓe ko jaam tan woni ɗo min jaam ɓolo woni ɗo yimɓe noon so gondi tan saaha fof mimdirat kono gaɗo gandi bonande ala gan e nder ganno minen fof komin gootum e ko cuuɗi barmacci min gari noon ko tawtorede ñalawma ganno wanno ganno e barmacci ummudima guila to fuuɗo ha ɗo
ko belamma mawɗo wonande min minen koyamen min jiɗino addande ɓe laana min ballitaɓe kono no tawi sahaaji ɗi ne paaɗi seeɗa min ngari yantodirde e maɓɓe e wallodirde e maɓɓe golle ɗe e ganda barmacco gotum kadi so tawi Allah wurni en so tawi ɗum ɗo watti ɗo gongol mamin mbaɗ ko ɓuuri ko waɗa hannde ko so Allah jaaɓi ɗum noon Allah jarama joɗanima hakkude ma e dow podium he holno jiiruɗa ɗum machallah ko hunde welnemi wonko siftinirimi seeɗa noon mi meeɗi jolde laala ka yowi kono on ñande miñam ɓe gandi mbiɗa wawi ndiyam par ce que domi tawimi so jamma wawa mbatte ñalawma ɓe nani ngana yiwe o saade ɗi sambude wel jeeri gidande dane maaro gayle gayle wono joni yewiloode nokku jaaɓe welanaaɓe cuuranaaɓe soosooɓe sisiɓe ɓe naniere ndare haɓijen njagen njewten fije ɓenna fijiiɓe jalo ɓenna jalliɓe jam ɓuri bone cellal ɓuri safara majjuɗe ɓuri maayde ɓeeɗe ɓuri songeede bonɗo ngari jale ɓuri maayde cuba allahumma salli ala ya jabara jam TV nodien gareno to den Diella TV Diella TV nodien gareno to den Diella TV Diella TV nodien gareno to den Diella TV